محمد سراج مبارك مستروي إلي دم قلمم جالي إنو كريد مم يدي الله نيوكي tigi musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe yaw Gounass TV calminaɗi teddude fewde moon kala ɗo mbawɗon tawide jogrude sikki ala eɗen aljuma na hawre sappo e jeenayyi lewru juin hitande ujunaje ɗiɗi e nogas jeegom eɗen gandi ko aadi e kala subaka aljuma woni ngalɗon jaltal mo gandanɗa ina aadi wadde ɗo guila e gurdam ceerno men sextiraji diine ha yetti oɗo ñalawma hande e kala beetawe aljuma walla ni mbiyen kala subaka aljuma ɗum ina yuɓɓine ɗo e nder galle ceerno tawi ala ko woni fanare nde so wona arde juurade ceerno e ñagade ɗum duwaw kono kadi hesɗintinde almudagal ha eko nandi hen ko ɗum jeeyi sababu rewɓe wuuro ngo foof e kala subaka aljuma ina gara hawride ɗo ko yettude Allah no fewi noon ɗum ko caggal noon nde salatu e juula ɗo e juma mawko ko Medina Gounass e caggal muɗum kadi en julde halifa meɗen tedduɗo ceerno Alaji Amadou Tidiane Ba mbadduɗen makko to banggue wajifa o caggal muɗum kadi dusɗemo ha o yetti e nokku makko dutitiɗen jaaden nder jama to kadi jaaduɗen e ceerno men ceerno Ibnu Oumar ceerno gam juuroyade rawde ceerno men sectiraji diine eɗen gandi ɗum nen kadi ko kala subaka aljuma ko aadi mo gandantuɗa mo dental ngal heewi wadde kono kadi mbiyen ko sunna mo dental ngal heewi wadde kala subaka nde subaka juula tan ene yeehe juuroyede on ɗon nokku barkinɗo mo gandantuɗa kala ko ñagaɗon Allah Allah ina jaabo ko yettude Allah no fewi noon yeeɓiyankoɓe tedduɓe oɗo ñalawma hande kadi en jettiri ɗum Allah no fewi e nguuɗo batu ngu gandantuɗa ceerno men ceerno Ibnu Oumar ceerno wawi waɗande ɗum bandiraɓe ɓe ko yettude Allah no fewi noon machallah o arti to banggue wasiyaji ɗi kono kadi hani e yettande julɓeɓe Allah e nehmaji ɗi Allah waɗani julɓeɓe kono kadi ha ɓuuri tengtude noon e tijjaniyankoɓe kono kadi ha ɓuuri tengtude noon en ɓen ɓe gandantuɗa ko dental daka ko yettude Allah no fewi o arti en no fewi ɗum nene kadi eɗen jettiro ɗum Allah ɗum noon yeeɓiyankoɓe tedduɓe ayaw Gounass TV yaadude e Yarlitare TV jokki rewidade tan ala ko jogori humpude moon ɗo e wuuro teddugo Medina Gounass ɗiɗo senuji foof daari koye humpide moon kono kadi daari koye feññide dendagal gueɗe ɗe gandantuɗa gueɗe dental ngal Gounass TV yaadude e mo gandantuɗa ko ayawo wiyetego Yarlitare TV wondude e Nangue TV machallah golle lobbe eɓe daari e waɗande ɗum bandiraɓe gandantuɗa jeeya ko ɗo malla ni bandiraɓe gandantuɗa oɗo sa ngala ɗo e wuuro teddugo Medina Gounass ina jiiɗi humpitade ga no sifori kono kadi sifa o no wayi ga eɗen gandi machallah ko hunde yettitede Allah no fewi so tawi neɗɗo yi nokku muɗum ina weltoro ɗum kono kadi so tawi neɗɗo yi ceerno ina weltoro ɗum nde wonno eɗen gandi machallah aduna o foof hande eɗen mbawi wiide ina yiiɗi ceerno ina yiiɗi seedade ɗum ɗum jeeyi sababu hay so tawi koye ɗiɗo senuji so tawi a huccite muɗum tan ina fota wonandema weltare kono kadi ina fota wonandema gartam kono kadi ɗum kadi ina jogui ko ɓeydanma ɗum noon yeeɓiyankoɓe tedduɓe e dokkodirade tan aljuma paaɗo so hawrite welede jeeyi to banggue jaltal ngal kono kam jokki rewidade Gounass TV e dendagal gueɗe muɗum foof ala ko jogori humpude moon e kala saaha e kala waktu so hawrite welede jeeyɗo min jiiɗa jeewe ɗon nde wonno nomin kewi wiide ni tan machallah minen keedi ga onon keedi toon minenne kadi noon ɗomin keedi ɗo so hawrite welede jeeyɗo so gueno ina rokki cellal gandu falaki min jiiɗa haydara ngakkana moɗon so hawrite welede jeeyɗo yo Allah moƴƴin jortoji ɗi yo Allah humto haajuji ɗi yo Allah jaɓan en ndemen Allah fof yo Allah yaafo en feddite men yo Allah fewnu en o fewnana en ɓesguji ɗi yo Allah waɗen heeriɓe almuɓe cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu yo Allah waɗen jaɓaɓe jaɓanaɓe yo Allah waɗen hawruɓe hawridinaɓe yo Allah ɓeydanen newuyaji mum keeriɗi wondude e nden ka muɗum yo Allah junnan en gurnam ceerno meɗen radiyallahu ta'ala anhu yo Allah waddanmo hen cellal e sembe enenne yo Allah rokku en fandinde almudagal men yo Allah rokku en rewde e pele mabɓe e ñemtindeɓe ko suuɗi e ko feeñi bijahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama barke cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu barke ceerno men e seeranɓe muɗum alhamdulillahi rabbil alamina alhamdulillahi rabbil alamina alhamdulillahi rabbil alamina ceerno
jetti Allah subhanahu wa ta'ala e nde ɗo moƴƴere nde o waɗani en kadi omo ɓeyda en heen ñande fof en jettimo e ɗum en mbawa yettudemo no poɗɗen yettirdemo jetteten mo tan ko fodde meɗen eɗen mbiya alhamdulillahi rabbil alamina ardude ndani sikke ala ɗum ko yidde sikke ala ɗum ko fifde sikke ala ɗum ko jabde sikke ala ɗum ko gonɗinde sikke ala ɗum ko wondinade ko ɗum waɗi eɗen garda no gardeten ni ene weli Allah ene weli nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama ene weli cheikhana Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu ene weli julɓe ene weli ceerno men to ɗum nafata en to omo wela ɗum toon addi en ɗo ko diine addi en ɗo ko sunna addi en ɗo ko tijaniya addi en ɗo ko felo almudagal ko ɗum garduɗen e wuro he ko ɗum ne kadi gardaten e galle he ceerno so ina welto e garal meɗen ko sababu nde ɗum o weltorto nde wonnoon ko ɗum woni ko nafata ko ɗum woni ko ɓeydata ko ɗum woni ko rokkata ayi ñalawma hande o en ngari e keewal ko nantinta ko en keɓani ɗum hande ko yoga e meɗen tan nanata ko haalete ko wonɓe ha caggal ɓe ena gasa ɓe nanata ko haalete ko kono hay sinno noppi maɓɓe nanani ɓerɗe maɓɓe manan sababu nde gidgol sababu nde fifde sababu nde gomɗinde sababu nde wondinade alhamdulillahi rabbil alamina ko rokki en ɗum ko noon tawde ko oɗo diine e oɗo sunna e oɗo tijaniya ɓeydoɗen tinnade hen ko suuɗi e ko feeñi nder e boowal ko fof ɓeydoɗen tinnade hen enen e ɓesguji meɗen fofof ceerno eɗen ñaagui Allah subhanahu wa ta'ala e moƴƴere mum e ɓural mum e jurum ndeeru mum yo Allah newnan en gollirde diine o e sunna o e tijaniya o no Allah welira eno nelaɗo Allah welira sallallahu alayhi wa sallama eno cheikhana Ahmad Tijani welira radiyallahu ta'ala anhu eno ceerno men welira eno julɓe belira tinnoɗen hen no moƴƴi yo Allah newnu yo Allah wallu bijahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama barke cheikhana Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu barke ceerno men e seeremɓe mum ñalawma hande one kadi ceerno ina yamiri yo en jaltin sadak ɗum haalama to jamato enenne kadi jaltinen sadak ceerno wi eɗen dewra ɗum Allah eɗen ñagoromo ɗum nde o moƴƴinante en ndungu o yettina ɗum o newna golle ɗe ko daña hen fof tawa koko barkini yo Allah waɗan en noon
waɗana noon julɓe fof bijahi rasulillahi sallllahu alayhi wa sallama barke cheikhana ahmad attijani radiallahu taala anhu barke ceerno men e seeremɓe mum allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim Ba siñiije mimarak alif lam hasagiru alif lam ara hatungu mim alif jawdo nunarak alif lam ara hatungu juburiya mimarak jaben duwaw fatiha salatul fatihi محمد سراج مبارك مستروي إلي دم قلمم جالي إنو كريد بمم يدي الله نيوك أحمدا يو حالما كو الله تن ونقل ما كو سنة تجاني أو نوجو كران فدي جول بننتي محمدا Gundang nai tido mada kai sabi fabu mada julbe kai nido andi jimbe gandi kai gurema habibu muhammada yefuta fawden kam jadi ede alla andini ansubi kala rokkano be makam kewi darana de sunna muhammada قمدكم إن كابيا سروجم إن شويا يكوجم إن فامنيا ونديق الله محمد سراج مبارك مستروي إلي دم قلم جالي إنو كريد بمم يدي الله نيوك أحمدا يو حالما كو الله